eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men sakkitinde hande noon eɗen janga karfeje jeeɗiɗi wona e timmi mo jii hen wonde noon ene lombadira hen nden jeeyaka hen ene wiye laam allif noon ko lamtane allif ndendina ɗum o saabi ya laam allif ene wadda hen kono gandon ɗum jeeyaka hen saabu laamu o jangganoma allif o jangganoma wadde ɓe ndendinama tan ɗum mbiya laam allif ha gandon no windorto nani gandon ko hande kam eɗen janga karfeje jeeɗiɗi hande eɗen janga karfeje jeeɗiɗi wona en timmini ko jangete e limto e hijju son mbawi windande adine nde son mbawi windande ɗimmere nde son mbawi tataɓere nde ndeɗo nayoɓere tan wona on gayni ko wiyete limto qur'an arab kalɗo winda on janggani tawa ko bindande bindande wono mbawani waɗama no on mbawirta ha ɓallo haqqillaji moɗon joni kadi garen gadden winde wattidire nde ay alluwa ngal nani holko woni e maggal hay batte wadde woni kumpa jangowo joni noon mbaɗen dani ay ko woni toon keef ko ni windirte ko wayni ko no wiye laamara ko ni wayata ɗo ko mima rak ay mima rak ɗo ko nuuna rak ɗo ko mima rak ɗo ko nuuna rak aɓe nandi haala kono aɓe certi mima rak nuuna rak paami ɗo woni mima ay ɗo mbiyata mima rak ɗo mbiyata nuuna rak ɗo mbiyata wow ay fa jorɗo e ƙafaro e wow o ene nandi kono wow ko less tan fayata ɗum waɗi wiya oɗo woni wow ganda ko oɗo wiyete wow a jangguino fa jorɗo o a jangguino ƙafara a andino wano hande no oɗo artira ko ha ganda ko ni wow wayata wow ko ni wayata ni woni he mawɗo ɗo woni yanara ko ɗo haaɗi wo amma no oɗo ko laam allif wiyete ko laam e allif ndendina ɗon innira laam allif teskede ɗo woni keef laamara mimarak nuunarak wow hemawɗo yanara laam allif oɗon mi mbi on jeeyaka hen on jangguino allif on jangguino laamara o rendinaɗo wiya laam allif ko sa janggoyi ko wayni taw annatama ay ko laamu o nani allif o nani rendina innira laam allif gonɗo no on paamide ɓamten jangde saɗani ko teskuyo o saɗi ko janguɗa foof teskuyo ma wona hen mbawa ɗum jangude mbawa ɗum famde ɗon wiyete ayi ɗon wiyete wonayi keef ɗon wiyete laamara ɗon wiyete mimarak ɗon wiyete nuunarak ɗon wiyete wow ɗon wiyete hemawɗo ɗon wiyete yanara ɗon wiyete laam allif ɓamten jangde saɗani teskuya namdi e muñal
waawde wanjitaade waawde janngude janngen keef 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 laamara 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 miimarak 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 nuunarak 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 woow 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 hemawɗo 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 yanara yanara koɗo haaɗi laam allifo noon addira ko saayi ko wayni waasa andema ko laam e allif ndendina innira laam allif ɓamten jangde saɗani teskuye namdi jangde saɗani teskuye namdi bisimillah jangen keef laamara mimarak nuunarak woow hamawɗo yanara laam allif ɓamten gotol ɓaaren jangon ɗigga on cette majjere keef laamara mimarak nuunarak woow hamawɗo yanara laam allif alhamdulillahi rabbil alamina ene wayno en timmini ko janggueteno e dendagal alkule qur'an arab ɗe sa janguiten alluwal ma gadigal ngal alluwal ma ɗimmal ngal tataɓal ngal nayeɓal ko alluje nayi mbaɓe ɗum ha ɓallo haqqille ma o janguira gotal gotal mbawa wawde ƴettu alluwal gotal gadigal ngal jangga ngal mbawa ngal so ɗiggi ƴetta ɗimmal ngal so ɗiggi tataɓal ngal so ɗiggi nayeɓal ngal a serti e limto han kadi kala limto limta ka limtowo kala limto winda ka jangowo e sarde sa ɗiggini ko wiya ko ɓallimama ƴettu karne ma e bik ma mbañitoɗa jangga ɗigga a wawa ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo holluma walluma ha jiiya lawol a dayamane walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o ngara caggirɗa saggere ma a saggani ko ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah mo gondiɗo alkule mon kaaɗiɗo gasi gasi heddo han kan noon mi holloya on so adima hakkude no wayata sara no wayata kadi e sifka daɓɓo kadi jawɗo alluji ɗe kewata nde pinda fotan ƴetta gotal jangga mbawa cetta e majjere ko jangde yawde codol jiɗmi waɗande on jangde yawde codol an noon jiɗɗo jangguɗɗum o jahata ko YouTube mbaɗa dental diine pooɗa di o diine TV jiya ngara mbaɗa abonné naata toon ko jangina ko adi ko ha ko sakkiti ko fof nan to moftani ma ƴetta aɗa janguira jam jam ha mbawa gonta gandude haaju ma yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah mo gondiɗo ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah yayali kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin oɗon jarla oɗon jaafo minen ga min jarle min jaafima oɗon jarlaɓe yafaɓe wassalam